weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takusan yoni ha tonto mbahe galle ceerno ba ko on takusan yoni ha tonto mbotto cila garlol to galle ibrahima sy ene jeeya e gardidi kaɓruji men ɗo e nder leydi hono o mauritanie jonde wawde kadi wawde joɗade e kala yontere wawi hono joɗade e ñalawma talatare lewru no gonɗen ɗo gouvernement hono hono mauritanie ƴetti hono pilsa o yaltide coppere jatoɓe kewɗe fodde nogas e jeɗɗiɗi milliard ngam kay tottude wono ɓen dañoɓe caɗele e hirande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi to leydi sénégal tonde kono jaydiyanke madiabal diagne jaltuɗo hono leydi hono sénégal jaccoyi toon to leydi frayse ko on jaggano ko noon o heeɓi wellitare makko to leydi mali ɓe nde hono seɓɓitiɓɓe jertini wonande hono rewɓe kay yo murno e kala saaha ne jaha toon to côte d'ivoire guinée équatorial nigéria soudan cameroun to joolam jaɓeri ne jaha toon leydi hono frayse colombie ukraine hara goɗɗe joni joni min jaño e kabridi salade aadi ɓuri fettude aadi ceernama tijane diallo gorko mo melga wuɗo jinneji ko fettata aadi mo adindire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare tv ceernama tijane diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laabaɗo leɗɗe jatiɗo balawale tan walla kala ceerno amadou tijane diallo ne safra rafiji kewɗiɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amadou tijane diallo no yawrani mbiyen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amadou tijane diallo no yawrani mbiyen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amadou tijane diallo no yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amadou tijane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wurjindeji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amadou tijane diallo andi dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno amadou tijane diallo base makko ne tawe to nokshode ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoullahi sa yiɗi jokkude ɗe mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to rosso mauritanie ha to dagana kala ene tawi ɗon mbi nede makko ceerno amadou dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amadou tijane diallo ko laabdo reedu kommalaɗo woni konni wiiɗo sanne mbadden dando faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiac jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiac yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
sayidi jokkondirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa heɓde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓol tan woni muɗuma kettude kaɓuruji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hettiyankoɓe weltare Ayawo TV ko joni min gari addana moon computer moon e ɗemgal pulaar e ñalawma hannde on jaslare nogas e ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko adi ko enen jaɓana hono kabaruji men e ɗemgal pulaar enen jogui hono sunare e dendagal hono bandiraɓe ndulmaji kala e Sar Abdoulaye Sar Ghali Abouba ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie Amadou Samba Lo toon to Madina Gounas Zakaria Samba Dia toon to Guidimaga Alassane Oumar Mbocce ɗo e nder lamorgo leydi hono Mauritanie e dendagal hettiyankoɓe Ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinama ene ndendayi e Sar Abdoulaye Sar e dutugol e joomum miñum noddotinoɗo hono Haruna taw kadi ko Sar jarnoɗo e duuɓi 19 tenkiɗo toon to ndulo majji ɗum noon ñande altinare nogas lewru taw kadi ko yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi birnaɗo ñande talatare nogas e goho lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ene mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ha hande koye jaam gonɗa ɗo gonɗen ɗo ko ene wayno ko Ghali Abouba ko keynum dutiɗo Hawa Abouba ko joom suudu dutiɗo Saydou Abouba ko keynum cankiɗo Mamoudou Abouba ko keynum hono cankiɗo e dendagal hono bandiraɓe kala Sar Abdoulaye Sar toon gonɗo sa e joni toon to ndulumaji Alassane Oumar Mbocci ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie Zakaria Samba Dia toon to Guidimaga wonande Amadou Samba Lo e dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ɓiɓɓe fulɓe andu dinama ene ndenda e Ghaliba e dendagal hono galle o foof e dutugol e joomum tawaɗo ko keyniɓe noddirtinoɗo hono Kunjo Mohammed Demba Bokar cankiɗo ñande talatare nogas e goho lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi sanga waktuji 15 tawaɗo kikitoɗo Lisseyba ono gorgol birneteɗo e ñalawma hande o toon to Lisseyba ono gorgol ene mbiya tan yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e mayɓe julɓe kala so tawi noon koto no mbiɗen gaddi hono kabaruji men so tawi date osoje to ɗum ko Saydou Abouba to Lisseyba gorgol tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbocci gorko mo sando no mbiɗen e gardidi hono kabaruji men jonde wowde joɗade ɗo e nder leydi hono Mauritanie joɗima ñande talatare nogas e goho lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi e gardugol hoorejo leydi ndi Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani ɓe mbawi noon wadde e nder nguɗon bato jabde wonɗen eɓɓole hani e décret ji won e ɗin bawɗi kadi wiide wonde ɓe toɗɗima gardiɗo tawata ko keso toon to hôpital
tawde ko tonto zoyrate wonande kadi edino projet ji ko fati non riwtude e wona e ɗen tawa ko tottunoɓe yo jaa kadi kutoro wonɗen e ɗen leyɗele tawa ko ni tongode mumen ko 16 CI wonande 19 C2 e 29 capanɗe jeetati C2 wonande kadi ɓe mbi wonde kamɓe ɓe ɗoftaki koɓe jamirno e wiyede yoɓe mbaɗo ko ɗum noon e oɗo saaha noon ɓe mbi wonde kala koɓe cifodirno ene wayde kamɓe nde ɓe diwti ɗum e wasde ɓe ɗoftade koɓe kadi koɓe kaldano koyete ɗo ene wayno de ko no mbiruɗen e gardinde kono kabaruji men hono état woni gouvernement mo leydi hono Mauritanie ƴetti hono pellital yaltindo koppereje fodde 27 kalis milliard taw ko kalis men ɓoyɗo o ma won 5 million kalis euro tottude ɓen daññoɓe fatara musɗo e taw ko événement ji ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e taw ko ɓen dañño ɗen caɗele ɗum noon e taw koye service aji mumen hani e wone ɗen e gueɗe hakkude ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ha ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho ɓe mbiya noon oɗo ɗe koppereje ɗeɓe jaltini ɗum kam yo wonaɓe kadi taw ko damodde haala ko juuɗa ɗum noon wono ɓennude ɗo ene wayno ko jagorgal leydi Mauritanie ko yowiti e jangde towde o holliti maɓe mbaw kadi wadde wonɗen eɓɓole e yuɓɓinde wonde kay wonɗen tawde ko eɓɓole no mbiɗon ni wadde taw ko duuɗe ɗiɗi taw ko kebloje yimɓe taw kadi ko yaarude to banggue ndema kam e yiɗɓe yaarude ko fate hono cafrugol hono jawdi ɗum noon ɗen duuɗe hen gotal waɗete ko toon to kay haydi gongal ngal waɗete toon to nema ene wayde oɗo saaha noon hokko dartete ko e nder leydi hono Mauritanie wonande courde compte ɓen tuumiɓe tumɗe wona e ɓen taw ko jagorɓe liggornoɓe hen wonde directeur ji en e wawde kadi kono dirtinde wonɗe ene koppereje mono majjuɗe wonande courde compte fodde capanɗe tato e ɗum noon wawi kadi kono jofere hono piɗeli ɓe noon tottama ɗum cours de compte ɗum noon wonande ko tawde ko wona e ɓen tawde ko yimɓe ɗum noon wonande kadi al akhbar no bayiniri e ɗum noon ono liste o ni ene wayno taw ko ɗeroji e ɓen kadi dañɓe wona ɗen e caɗele ɗen ene wayno de ɓe mbawi kono yaltinde ɗum e gam wiide wonde kadi alay saago ɗum kadi hono ƴeewe ɗum woni agence taw kadi ko al akhbar indépendante wawi hono dañde ɗerewol ngol taw kadi ko copie mum ummorade toon to compte cour des comptes wawi kadi ummorade toon to gouvernement taw leydi hono Mauritanie wonande kono ɓen jofaɓe wona ɗin piɗeli e ɗum noon ene wayno taw kadi ko wonande kadi e ko totono ko koni ene wayno ko oɗo kadi hono taw ko liste wawi kadi toɗɗede wona e ɓen taw ko heewɓe no feewi wonande kadi taw ko département ji ɗen jakorɗe taw kadi ko hani e entreprise aji publique wonande ɗin eɓɓole e ɓeɗon kadi ko yimɓe kadi toɗɗaɓe ɓen ene wayno gouvernement ene wayno de ko délégué général taw ko fatti kadi délégation ta azour Cheikh Wul Bedda kanko de ko inde makko ene tawe e ɓeɗon taw kadi ko toppino ko dossier ko fatti kono société nationale ko fatti taw kadi ko ndoƴam woni électricité Somelec ene wayno oɗon liste taw ko goɗɗo one ene wayno liste goɗɗo one kañum ko ɓen men wonde kono jagorgal ko fati kono emploi kañum e formation professionnelle Taleb Wul Sidi Ahmed on de kan ni ko guittunoɗo e golle ɗum noon ko kanko wonno kadi tawde ko directeur tawde ko port woni kaggu toon to mbiyata walla be de la paix to Nouadhibou ko on ittuno kadi e golle mum on kadi e jeeyaka e ɓen tumaɓe e kadi ene jeeya kadi e ɓen conseil ji ɗiɗi toon to primature to hono tawde ko ɗon to jagordu gardiɗo hono leydi ndi woni Abdisalam woni Cheikh Sidi Bou e Mohamed Fall tawde ko dehli wonde kadi e ɓen kadi taw kadi ko hoolaɓe kuuɓal ɗiɗo woni Ahmed Salem Wul Bouda ko hoolaɗo kuuɓal to fonande kadi jagorgal ko fate kono énergie kañum e o ɗirde woni min e suudu fi Wul Sidi Mohamed kañum kollaɗo kuuɓal taw ko jagorgal ko fate kono tawde ko développement woni hono animal woni jawdi e o liste goɗɗo won ɗerewol gongol ko ɓen kono yimɓe kadi waɗaɓe kadi tottaɓe kadi toon cour de compte ɓe wonande kadi ko leydi ndi ene wano ene jeeya hen taw ko jagordu pétrole on men wonde kadi tawde ko kolaɗo kuuɓal woni jagordu ndu Ahmed Salem Wul Bouhada ene wonde kadi ko on men wonde kadi taw ko directeur général taw ko o qirɗe woni min Mohamed El Amin Mohamed El Moustapha
wonande kadi taw kadi ko on men woni directeur hono général de ko ogirde Mohamed Yahya Ahmed Zarouk wonde kadi on men woni directeur taw kadi ko hydrocarbure El Moustapha Wuli El Bachir jagogal ko fati kono cellal men ɗo kadi ko secrétaire wonde kolaɗo kono kuuɓal wonde ba Halimata wonde kono jagorgal ko fatti kadi golle kañum kadi e keblugol fanniyankagal on men wonde kono jagorgal Taleb Wul Sidi Ahmed on kadi tako kolaɗo kuuɓal taw kadi ko Abdisalam Wul Cheikh Sidi Bou on kadi men kadi kolaɗo kuuɓal taw ko Cheikh Hamid Sidi Mawlud wonande kadi on tako directeur tako général wonande trésor tako nduɗon jagordo Amara Soumaré on kadi joɓowo tako toon de trésor jagordo ndu Ahmed Abdel Rahim Meski so tawi noon ko fati kono lawol nema fasala ɓe on kadi toppuɗon ko fati ngal ɗon jagorgal Mouhamed Youssouf Diagana Diallo Dawouda Samba Soutfi Sidi Mohamed Samba El Mokhtar Wul Ahmed El Vedali wondude kadi e Abdel Kader Wul Eslemen so tawi noon ko directeur uji wono taw kadi ko jeune roji e wonande kadi e taw ko direction générale ko fati kone infrastructure e wonde transport routier woni yangarta Sidi Ahmed Wul Ibrahim Hamoudi Mohamed Sidi Baba Wul Miyif Mohamed Cheikh Zarouk to tawi ko projet développement économique local initiative communal on men ɗo wonde coordinateur projet o ko Abdi Horma wonde kadi directeur administratif kañum e financier won coopérative Mohamed El Hafez Baba so tawi noon ko caisse nationale d'assurance maladie woni ɓen ko fatti wono tawde ko kayitaji ko pour faire kono Safar Kanam ancien directeur général woni de Wul Zeyn so tawi noon ko kolaɗo kuuɓal ko fatti kadi électricité woni Ndoƴam Somalek on ko men ɗo woni directeur général Cheikh Wul Bedda so tawi noon ko compagnie mauritanienne ko fatti kono transport aérien ɗum noon ko on men ɗo woni directeur général Mohamed Khalifa Wul Ediya so tawi ko noon ko société abattoir Nouakchott wonande ɓen kirsoɓe jawɗele ɗum noon ko directeur général o ko Mohamed El Salek Hamida so tawi noon ko société nationale des hydrocarbures ɗum noon ko ancien directeur général ko état Rad Wul Abdel Baqi so tawi noon ko directeur financier ko Cheikh Mohamed El Hafez Wul Etalab so tawi noon ko secrétaire national taw ko aménagement agricole kañum e travaux woni SONADER directeur général mum ko Katri Wul El Atiq direction des projets de l'éducation et de la formation ko ancien directeur général ko Mouhadine Sidi Baba taw tawi noon ko ancien directeur général ko Mohamed El Fall Dekli ko ɓeɗo yimɓe capanɗe tarde mbawi kadi ɗum nan kadi ko wawde kadi wiyede tottira kuukode compte wonande kay ko dartete e nder leydi hono Mauritanie e oɗo dumun kala caggal kele leydi Mauritanie jahaden ko toto leydi hono Sénégal leydi Sénégal dey to nde ene wayno ko wiyete hono tawade ko fièvre de la vallée de Rift e oɗo sahaa dey ñawngu ene reɓa e oɗo noon wonande kadi tawade ko ala ko saabi ɗum so wona ko ɗin ɓawɗi kañum e ndeyi piɗata taw ko yimɓeɓe piɗa jawdi ndi addana yimɓeɓe rafede noon wonande kadi e 14 taw kadi ko région mo Sénégal ɗum noon ene wayno taw kadi ko hono ene wayno ka gadana o wonno ko toon to laamol ko leydi hono Sénégal to baliyode ɗum noon wawi kadi wono tawe toon gila kay ɗum yalti e nder leydi hono Sénégal wonno ko ñande nogas lewru septembre ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi nogas e goho neɗɗo mbawi hono ruttade e jomumen fodde 250 taw kadi ko neɗɗo wawi kadi hono taw kadi ko raɓete e nguɗon onon rafi so tawi hande ko de ko leydi hono Sénégal gonɗen ko fati noon e enquête mo Sénégal wonno ko fotti noon e tumde e oɗo taw kadi ko dossier taw kadi ko public noddirteɗo taw ko Madiambal Diagne kanko de ko on taw ko Diagne Yanke kaɗanoɗo yaltude hono leydi ndi rewoy toon to Gambie fayi toon leydi hono Falayse ɗum noon mooli toon caggal ɗum leydi hono Sénégal dañi hen mettere no fewi ha addani e wone ɓen wonande tawata ko wonande aéroport ji laabi ɗi woni hen kadi dañi hen caɗele no fewi caggal kadi nde belsidi oɗo yaltinde hono leydi ndi kanko de ko on Jabal Diagne kanko de ko nanga toon ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi toon to département mo mbiyata Yvelines to banggue tawata ko Worgo ɓaƴan ko hirnangue toon to
lamorgo leydi hono français toon to kanko dey ko addi kay amo déféré e toon to parquet général mo Versailles ɗum noon caggal ɗum noon ɓe mbawi hono woppiddemo ɓe mbaɗimo kadi tawde ko wawde kadi waddemo sous contrôle judiciaire ko addi ko maɓe ƴeewa no ɓe gartirimo leydi hono Sénégal caggal kay maɓe mbawa kay yurnade ko leydi hono Sénégal neldiɓe ko fati noon e ngal ɗon onon sifa ɗum no alaa sago kanko toon to Versailles to ma ɓen ñawor ndu ƴeew ɗum jurno ɗum kiña ɗum no feewi ko addi kay aɓe mbiya wonde ɓe mbawa kadi hono artudema nde tawno wonde 12 taw ko avocat juge en mbawi kadi wiide wonde kadi oɗo kadi ngal ɗo gueɗal mo Madiambal Diagne waɗa ko neɗɗo mawɗo ko ardi ko foof ko neɗɗo mawɗo gandaɗo no feewi jaydi yanke ɓurɗo kadi andede ɗum noon baade kono noon ɓe mbi wonde alaa sago kadi ko neɗɗo kadi mo presse alaa sago ɓe ƴeewa taw kadi ko dossier o ɓe kiña ɗum no feewi ko addi kay aɓe ƴetta kadi hono pellital wiide aɓe gartinamo hono leydi hono Sénégal caggal keri leydi hono Sénégal jaɓanten ko toon to Côte d'Ivoire toon de ene wayno taw ko gendarme goto wawi hono ruttede toon e joomum ñande altinare ɗum noon nogas lewru ndu gonɗen ɗum noon e nder wuuro Yamoussoukro ɗum noon koɓe perɓodirno koye e ɓen yimɓe joguitiɓe to ɗum noon kadi ko taƴoɓe ɗum noon e laamu ngu no holliti hen noon mettere mum no feewi caggal kay nde oɗo kadi o wara toon Guinée équatorial ko fatti noon e nder X hono oɗo vice président mo Guinée ko équatorial ɗum noon biyeteɗo hono Théodoro Nguema Obiang Manga kanko de o tuumi lamorgo leydi hono français ɗum noon koye wawde kay wadde wonɗe ene gueɗe ha haɗaɓe leydi ndi hono o deje toon to Nigéria ñande altinare no kasi lewru ndu gonɗen ndu yimɓe hewɓe jiiɗino seppude toon ngam wawde kadi hono siftorde wona ɓen taw kadi ko sukaɓe ɓe policier ji mbarno toon wonno ko ñande nogas lewru yorkoma ɗum noon e hirande ujunaji ɗiɗi e nogas kono noon ene wayno de ɓe ɗaccaka ɓe mbaɗi koɓe jiiɗi wadde koyre Soudan ma won yimɓe temedde jeetato mbawi kadi ummade e nokku mumen e oɗo saaha mbawi kadi ummade toon to Tawila ɗum caggal kay ende ɓe toon e Alpha to ɓe gonno to Alpha ene wayno de ma gila kadi ñande alatade 19 lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ko ɓuuri 150 kilométre ɓe mbawi kadi ummade toon nde tawno wonde kamɓe de ɓe goni tan koye fatara musɗo no feewi wonande kay taw kadi ko haareji baɗoji toon to Soudan ɗo kadiɓe deeje kadiɓe kay joɗade e nokkuji mabɓe ɗum waɗi o saaha ɓe panama to camp mate aɓe gonɗo wona e ɗen taw kadi ko kuri e condi Cameroun caggal kay woteji mabɓe ɗi mbanno toon ñande 12 lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ha hande de joncundi woni koye ardude seeɗa kono noon oɗo kay taw kadi ko jeeyanoɗo arde yiɗɓe kadi ardata hono leydi hono Issa Ciroma Bakary o wawi kadi kankone wiide ko kanko e oɗo saaha de ko kanko gañi caggal kay nde o yi taw ko ñencude jaltude ko ɓuuri hewde hen o wi wonde ko kanko de gañi ono hono rapport makko final faade kadi ko commission générale faade kadi ko recensement taw kadi taw ko woteji mabɓe ɗiɓe mbanno toon ɗi ɗum noon ene wayno o wawi kadi kono nawɗi ɗum toon ko ñande altinare nogas ha ɗum noon no jofde nogas e goho wonno noon koye e talatare takkusan yoni ha toon to ndulumaji ɗum noon galle Sar Abdoulaye Sarr ɗum noon joolam jaɓeri ene wayno ɗum noon ko golɗo woni to leydi hono France golɗo woni lawol hono gaɗanol naari e nder tarikh wonande 5e république ɗum noon ko on menoɗo ardata hono leydi ndi ɗum noon waɗama kay e nder prison woni Nicolas Sarkozy kanko dey o sogama toon ñande talatare nogas go lewru yorkoma woni octobre ujunaji ɗiɗi e nogas dey ɗum naati e tarikh wonande kay toon to prison mo mbiyat de la santé toon to Paris e nder ɓeɗon kadi yaadiɓe makko ɓeɗo dey gaari to haade kadi ummo e galle makko gila kadi subaka ɓen gaari toon ngam tengtinde ngam sembindemo ɗum noon wiidemo wonde kay ɗum noon koye ma min gondi ko noon e oɗo saaha réseaux sociaux ji ɗi ko ɗum tan dartete hen ɗum noon ene wayno de kamɓe wonanɓe ɓe e mbi wonde ɗum ɗo dey ko ma gonga dey aroy kono ko mande ɗum noon ene wayno ko ɓe goni koye ɗaɓɓude wonande kadi avocat ji makko mata kadi ene dañanamo wellitare hayso tawi ni koye sous contrôle o wonata mata mo ɗaɓɓene taw kadi ko wellitare woni liberté provisoire o ummo kay e ɗum ɗon
procureur mo lamor ko leydi hono France Paris wonande debbajo lore hono baggo kanko de wawi kadi kanko ne bañinde jene talatare nogas golle wuri yorkoma ujunayi ɗe nogas joyi wonande kay ko fati noon e guyka tawata ko cakkaji goɗɗum ɗo toon to l'œuvre ene wawi nde ɓe qimima ɓe mbi ñande gila noon wujjako gila ñande alatare sappo jena lewru yorkoma ujunayi ɗe nogas e joyi ɓe mbawi noon qimade wonde ma won capanɗe jeetati tawata ko million kalis euro ɗum noon so tawi wonde on jaaru mum ɗum noon ɓe mbi wonde ko hunde wande moƴƴere ko fati hono faggudu leydi hono France Colombie ene wayno hono ñawurdu toon Colombie wawi kadi riwtude ñande talatare nogas go lewru yorkoma ujunayi ɗe nogas e joyi wonde kay mbino wonde aɓe ñaama on men addata hono leydi ndi biyete noon Alvaro Uribe ɗum ɗon ko caggal kay nde ɓe mbi wonde kadi ene waɗa wona ɗen kadi kalande kani ha adda ko fati kono tension ngaji ko fati kono ɗen seedeji e nder kadi golle ɗen taw ko jowtiɗe ko fati kono groupe taw ko mbiyata kono para hono militaire taw ko anti guérilla ɗum ne ene kam o daɗi kankone ɗo o sokkatano ɗum ne tawno wonde ko heɓti leydi France ko ɗum jogono heɓtademo kankone toon to Ukraine Vladimir hono Zelensky o wi ɗum noon Donald Trump salima walludeɓe gam ɓe mbawa dañde hono dartoɗe noɓe kaptori hono leydi Russie ɗum noon de e wade noon mbaɗe ɓe dañani kam ɗen kaptorde kamɓe de ɓe mbaɗata morunki a yummum mataw kay muynata koye état num kamɓene dole ɗeɓe jogui ɗe maɓe mbawa kono hutorade ɗum ɗon gam wawde habtade hono leydi hono Russie bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kumpital men e ɗemgal pulaar ko ɗo kalɗeɗe hen so tawi noon koto nate osojo ɗo ko Saydou Abouba to Leksey Ba ono gorgol so tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alton Oumar Bocco gorko mo Sarr Logo yo jaam jogomi jogomon.